ok musidɓe tedduɓe hande gonɗen ko ɗo e Siwoyna ngam arde hawridde e uddugol duɗal Siwoyna wadde eɗen gondi ɗo e bandiraɓe musidɓe tedduɓe gendiyankoɓe ɓe ganduɗa darde munen foof darani ko beele yo pular jangge yo pular ɓamto ngala golle goɗɗe so wona ɓamtare pular wadde noon hande en gari en tawodiri ɓene ɗon ma woɗɓe namdodirɗen hen seeɗa ɓe kalna en ɗo e oɗo batu joɗiɗo ɗo onon koye moon on jii almuɓeɓe awa sernaɓe ɓe koye munen foof ina ɗo so Allah jaaɓi ma en gandu ko waɗete hen nde wonno ɗemgal men pinal men sen daranaki ɗum hay goto en keɓatamo ganduɗa ina wawi daranade ɗemgal men walla pinal men nden noon fof ke daroɗen ko fate ɗemgal meɗen joni ma en garɗo namnade goto e ɓen musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama eɗen kuccodiri ɗo e dabi men mawɗo dabi pular woni Demmorel elle ko kanko jangguinta ngal ɗo duɗal ngal Siwoyna tokara jaam Allah hiire maɗa hiire jaam tokara ngal jaam hiire mawɗum lillahi tere Allah barikal hol sababu hande ɗo e Siwoyna eɗen jii sukaɓeɓe hol sababu muɗum ko addi en ɗo hande tere Allah no feewi ko sababu mawɗo machallah en jetti Allah no feewi ɗo waɗi en ɗo hande ko sababu uddugol duɗe meɗen duɗe gandal woɗɗani wirni ɗum woni ko remtini ɗo dental ngal e yimɓeɓe foof guiɗo jawguroji gari conseillji gari kadi yimɓe halfinaɓe jangde ko femte fedde gandal woɗɗani wirni gari wuuro ngo ari ha no hannirtani eyyo beele hol fedde jangguinore ngal ɗo duɗal fedde men fedde gandal woɗɗani wirni andade hande e leyɗe meɗen hirnage Afrique on fedde jangguinte ɗo ngal ɗo duɗal wadde noon joni ko adi awa seeɗa mataw ma serne ɓe ngar jowre ɓe ngar caggal mum e garto hen Allah jarama Seydi Ba moƴƴi jarama a jarama eyyi Allah jarama on jarama eɗen kuccodiri ɗo e nelaɗo jowuro bisimilla ma ko sababu koye addi ɗo hande yimɓe ko eyyi alhamdulillahi rabbil alamina mi salmini bandiraɓe fof ko adi eɗen kaala bisimilla mabɓe ɗo e wuuro he Siwoyna eyyi joni noon min komi nelaɗo jowuro eyyi mbitemi ko Dahirou Sy jeyami koye fedde gandal woɗɗani wirni kono jibinande Siwoyna jeyami ewa wiyomi wi hoɓɓeɓe e yimɓe wuuro ngo bisimilla mabɓe hande ko weltare pour kawgel duɗal Siwoyna e uddugol duɗal Siwoyna ko ɗum woni saabi dendagal dendal meɗen ɗo hande eyyi bisimilla kala garɗo wi ɗum bisimilla wuuro ko wuuro Allah ko wuuro moɗon eɗen ñaagui Allah yo pulago o yaaru yeeso amin eɗen ñaagui Allah yo fedde gandal woɗɗani wirni yaaru yeeso addi en kala gonɗo ɗo addi ɗum ko yidde leñol ngol e yidde leñol ngol jangga e yidde wadde leñol ngol gotum e yidde leñol ngol yo yaaru yeeso eyyi joni noon jowuro wi ene wiya on bisimilla eyyi min komi nelaɗo jowuro jowuro wuuro ngo ko Moussa Kane to Siwoyna eyyi wallahi a jarama ok bon eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen kucciti ɗo e jowuro e Siwoyna nde wonno Siwoyna ko ɗiɗi ma wod nanɗo tan sikka Siwoyna wuuro ngo ko woto wuuro ngo ko ɗiɗi kono innete ko wotere wadde noon kañƴi fof goto fof nde en waɗi hen jowuro oɗo jowuro noon kanko ko ceɗɗo haalata kono ceɗɗe pular bamarankore foof ko ɗemgal Mali kala ko haala hen ɓiɓɓe Mali ma ketto wadde noon min kadi mi wawa namnade ceɗɗe kono wawi namnade bamarankore mami ar namnade mo e bamarankore o jaabo ene ceɗɗe nde wonno ko waɗante ɗum ko waɗante ko ɓiɓɓe Mali naɓe kala ko haala hen goto e ɓiɓɓe Mali naɓe ma e dugo tigui ini wula amba fe ikado fanye bi inana ya na kumina Siwoyna flana bon ifana dugu tigi doye mat se kadi dugu tigi le makafo ko mada madi e mapase ka fla be dugu kelende ko kelendo dugu kelendo aw ya ira fana afembe de kelenye e hakilata e jumanye ko ina assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amba ala tonu ka wal nyumando ay bismillah folo e mogo mun yi dunanya ka senya ta kana Siwoyna ko ay bismillah ma jara na ko soni kan kan na ko soni kan kan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh e fofo tangal wuta gar ritire bismillah ke Siwoyna wacho suwan bano yan saaro yan faabe en fon ko mo felicine fulan kan ngere soni kan ngere dongo ngere fu be gedi litire lenki ken alhamdulillah rabbil alamin akumbe ni geri nan tahworno tuwa ko kino ko debe ke no bo ko yimme gemi le bakana lisu
aw ko donc on tumulla alhamdulillah rabbil alamin hado fofo gerire so ni ngendo fullo suno kitungo munde o mulla ana warga cema hawari bismillah allah ganna hattuga ngey mero mu ke finay allinginda fullan kanne ken allinginda donc nyimme mamugo allinginda dillo mullo ndano ko pour que na fullan kanne ken donc igana fulle ke taw ko gere so ni ngendo igana so ni ngendo taw ko gere fulle bawni kede baw so ana saate fa de bani an yere gilgilo nan taw wado lengina alhamdulillah fonto na ka jomu dife allah ganna jomu jidi hana warga cema hawari assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tirande filla mi maka bon soni ko do fuddu yanare mais hari karanno kebe e soni ko ngano do iti